assalamu aleykum ahla beyt rasulullahi, on calminama, on juurama, on beltanama e jaafoɗon nde ko joni keeɗimi ojoji moon ɗi. Ewa kadi koye lawol gonmi joni, mbiɗa dogna ewa yaade ligguey, mi wawata junnade hen. Ewa arane dognowo kam kadi ene haala taw koye autorité en mbiyete annade seeɗa. Ewa kono Cherif Hachim e Cherif Hamidou ɓe jiidani yumma. Yummum Cherif Hachim mi anda no wiyete, kono ko pullo ujajo jeeya ko to ɗon to joolol ɗo. Yumma ko pulɗo koye fulɓe he jeeya, fulɓe joolol ɓe ko hen yumma ko jeeya, kono mi anda no nene makko wiyete. Kanko e Cherif Hamidou kadi ɓe jiidani yumma, ko baba tan ɓe jiidi. Kadi mi andana Cherif Hamidou mo jiidi yumma walla mo jiidi baba, ala mi tinani ɗum, mi meeɗani nande mawɓe ɓe ene kaala ɗum. Kanko kaari jiidi yumma e baba, ala mi meeɗani nande ɗum, ko kanko tan nananmi e woni ɓi Cherif Abdoullah, taw ko bintu Dieynaba mo ceerno Molle jibini. Ko Cherif Hamidou tan gandumi hen, ewa mi tinani goɗɗo. Ewa Cherif Hamidou kam taw kanko kam machallah o ɓesni ha wayno leydi, kono ɓe o jiidi yumma walla ɓe o jiidi baba ko wona Cherif Hachim, mi andani soko Allah, mi nanani mawɓe ne kaala, kadi mi wittani ɗum ha ɓurti noon. Eyyi ko ɗon gandumi ko Cherif Hachim e Cherif Hamidou koɓe ɓiɓɓe baba, kamɓe jiidi baba. O yumum ko pullo, o yumum ko torodo. Eyyi ko ɗum tan woni to gandallam yetti ɗon. Eyyi ɗum noon on jarama, jafoɗami hono no mbimini tan, gonmi koye dognude. Ewa mi wawata haalde ko juuti quoi. On jarama, assalamu aleykum.